hewtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to daaro gela sunnatu jammi bamburu kon waktu yoni ha to gurel sarɓe kame mamaje falo ɓoggel e ko taari ɗum kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi sénégal syndicat ji dognoɓe bisuji BRT taw koye Dakar toon to Guédiawaye hande o kaɓɓi tekke boɗeje gam hollide mette mabɓe wonde golle ɗe ɓe gollatɗe galda e foftere 7 heures subaka ha faynma 19 heures walla 21 heures jamma to leydi Mauritanie autorité ji ɗi nuwadi ɓe duppi kene tolno e temedde 5 sakita gawrɗi ɗi ganduɗa laamu leydi Mauritanie haaɗi ɓen awoɓe hutorade e nder maaje kaɗɗe leydi ndi to leydi Mali état major général armée leydi holliti ɓe mbaɗi opération taw koye ballal lanandi wawa e nokkuji tati toon to diwan mo Diddiye ni ɓe puftini toon ken tolno e ñiɓirde tati ɗen pelle joguitiɗe ɓe keeɓi hen fandare mabɓe kabruji men manomen to Guinée Conakry Maroc Cameroun Niger man jaton to Ghana Afrique du Sud en jolam jabeɗi man jaton to Sina hakkude États-Unis d'Amérique Iran ha to Ukraine kame Russie musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala gam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambitanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gao taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Massara jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe mawde sappo e joya dujal hitande ujunnaje 2026 yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba jeheten ka toon to Guédiawaye wonande dognoɓe bisuji BRT toon to Guédiawaye ha fayna Petersen yogay syndicat ji mabɓe moɓodiri toon to préfecture mo Guédiawaye ene kaɓɓi tekke boɗeje gam hollirde mette mumen ɗen mette noon ɓe kolliti
ko sifa golle mabbe ko gelle muste no fewi wonande ben dognobe din bisuji rewbe worbe kala be kolliti tobbe kewde kaldanode ala kala hena ko sina haydara hay contrat ji mabbe woni hen di ndewani la wala be kolliti non wonande kay so sifa golle de ene musina fewi tugganma tan wonande 7h subaka hawiyanma hen do woni 21h jamma be kolliti de gede kala gede musten fewi tene gadi so foftade wodi ko balde sappo e joyi tan woni ko ɓe dokkete balɗe 14 ɗiɗon sifaji ɓe kolliti hen noon ko mette sifa gurdam ɗam no fewi holliti ɗuma ko kolaɗo kuuɓal syndicat ma biyeteɗo Emma Sambu holliti ɗum ko ñalawma hande o galtaten koye kuulal L29 L30 ngal ganduɗa sinanoma toon to sursalɗeji nder leydi Sénégal e ɗin woteji ɗi ganduɗa yehino hanate juuɗe hoorejo leydi ndi caggal mum noon dañi ko ngakki hen hoore ndi riwti ɗum nawti ɗum toon to sursalɗeji nder leydi Sénégal ɓen sardiyankoɓe kewidi ɓe Pastef ɓe pewnitino ɓe nelditi ɗuma toon to galle lamorgo to ɗin dossier ji noon ɗe jogui tan ko wonde happu ken tolno e balɗe 4 so tawi mawlidi seynani ɗum noon lawol ne rokka wonande El Malick Ndiaye hoorejo sursarɗeji ndu leydi Sénégal seynude ngal kuulal ngal ɓe jiiɗi kay yo taccu beele yaafuya ene laatano udditande demal wonande wone hen ɓen ñawanoɓe e wone sifa ñawoje haɗete jeeyede e ɗin sumgoji payaji beele joomen mbawa jeeyede hen ko wayno Ousmane Sonko e woɗɓe kala ngal kuulal noon so tawi kay woni oɗo saaha mo gonɗen siinama hangal siyi ene gasa kay ma rokkoy Barthélémy Dias e hoore mum artoyde mairie de Dakar mo ganduɗa koko samminano hen e ñawore taw koye ñawoje ɓennude ha wasi hen wutte mum teddugal toon so saɗeji leydi Sénégal kame ardade mairie Dakar wi Bamba Fall e ɗiɗon fannuji kala mum ɗum noon ko woni yeeso e oɗon fannu daɗani hen guite haydara ko fate Saria Ismaïla Madior Fall gonnoɗo jaagoɗɗo ñawoje e laamu Macky Sall kañum e avocat mum maître Ciré Clédor Ly ɓe kolliti maɓe gullitoyo laamu leydi Sénégal toon so ñawore ndu CEDEAO ɗum ko caggal nde o joofa peɗeli ko fati wiyede wo dirtini ken tolno 50 millions ko preje franc CFA taw kadi o holliti ɗen gueɗe ala kala dalil labɗo gaddaɗo hen ko waɗum ko kadi joofa e peɗeli ko fate banggue Covid-19 ɓe nanggana ɓen kala ɗaccama oɗo sanan guel nden koye jawo o waɗa ala kala goɗɗum ko refti hen haydara holliti noon ɗeɗo gueɗe kala laaɓoyta koye yeeso suudu ñawore ndo CEDEAO kono kadi o accirta noon on gonnoɗo jaagoɗɗo ñawoje leydi ndi Sénégal woni maître Ousmane Diagne keddoɗen koye leydi ndi Sénégal gartaten ko fati banggue dialogue national mo leydi ndi Sénégal mo hooreji leydi ndi Sénégal yiɓɓinanno kala hittande nogas e jeetati lewru mai ndeɗo hittande hikka noon waddi hen waylo mawɗo no fewi on waylo noon ari ko caggal kay on ñalawma nogas e jeetati ne jogori hawroyde e ñalɗi julde taske ay goto dañata yajende oɗon sifa o holliti ngun sawru mbaggu kay wahlitima ko waɗa ɗum koko nogas e goho ndu lewru mai ndu gonɗen ha fayenma 31 ndu lewru mai ndu gonɗen ko nden kay waɗata pelle ɓen aroɓe toon to galle lamorgo to omo haalda e mumen hakkude e khalifaɓe diine darniɓe diine Isa e diine l'islam e khalifaɓe aada kame khalifaɓe dawrugol kala e société civile o moni kala ma daña haaldede toon ko fate caɗele leydi ndi e juɓɓudi leydi ndi e gueɗe mum kala ko ɗen gueɗe kay jogori lomtade ko fate banggue dialogue national mo umminanno e kala hittande nogas e jeetati lewru mai gartaten ko fate banggue dossier hakkude Ousmane Sonko kame Mame Mbaye Niang ɓoyata kay ma uddite taw koye tribunal ji ɗi Dakar ɗum jogori latade ko ñande 10 lewru juin fandu so jomiraɗo haaji to Dakar ɗo hen avocat ji Mame Mbaye Niang ma jettoye oɗon sifa siftinde moon wonande on dossier kay ko caggal nde Ousmane Sonko happuno wonande Mame Mbaye Niang yogay milliard uji kewɗi ko fati banggue Prodac ganduɗa waddani hen dalilaji labɗi ceer ha on Mame Mbaye Niang gonnoɗo jaagoɗe laamu Macky Sall nayimo e yeeso lawol saria leydi ndi noon taƴino nden ñawore wonande kay omo yoɓa on ken tolno 200 millions caggal nde galle makko sisira tawa o watti ɗum koye inde ɓiyi ko Mame Mbaye Niang noon holliti accirta ɗum wonno ko 30 lewru mars 2023
ko wana ɗum konon nden ñawore kay koko arti e dow sifa o gonaɗo o hen gartaten koye sumgoji daral foora bannode ñande jeenayya lewru mai ha ganda dañi hen polgu kay goto e denanoɗo ngal daral gardinoɗo ngal woni Ifra Ali Djiby Sow ko wala ɗum konon caggal mum yogay tefankoɓe eɓen aynaɓe hewɓe taweteɓe toon to daral foora kolliti jaadani eɗi sumgoji ɗi mbaɗi mohoñña no fewi ko wala ɗum konon hewɓe kolliti kamɓe kay ɓe jaɓino ha ganda ɓe dokkodiri juuɗe kamɓe kala aɓe gone jaame kisal caggal mum noon ɓe mbamti ɓe kolliti ɓe jaɗanen wi Cheikh Ka ko wona ɗum konon daral ngal ne heewi caɗele no fewi to banggue nden kay kisal kuɓɓam kame so tawi ndungu ari loofale ɗen gueɗe kala kanko on toɗɗaɗo keso holliti jogade peeje kay yuɓɓinde ɗen gueɗe kala ha ɓuura moƴƴude rewa lawol taw koye dow faayi dagal haɓade kala ko fate inondation ko fate banggue Yolayr Touba Diourbel jaagoɗo ndiyam mo leydi Sénégal Cheikh Tidiane Dieye waɗi jillo muɗum toon to Touba ha to Diourbel kala o hollitti golle gonɗe e gollede toon to Touba guila wadde kanaluji woni canalisation to diƴƴi ndewata eɗen gueɗe kala muɗɗum o holliti haalis poɗɗo waɗeɗen o kala ko 65 milliards kono ɗo hen ɓe dañi o saaha ɓe dañi rendinde ken tolno e 15 milliards gam kay wadde hen beele haɓade ɗe duƴƴe tuɗoɗe teskede yogay o saaha produit ji coggu mum ne ɓeydi no fewi e nder Dakar tenti noon toon to marché Castor ko wayno yogay produit ji giwoji toon to Burkina Nigéria ha toon to Guinée kono ne kadi giwoji ni nder leydi Sénégal toon to Casamance e ko nandi en kala ɓen mbiya tamare ko wayno jabɓe ko wayno kadi madda ko wayno gueɗe kewɗe no fewi garoje e ɗin fannuji kala mum teskama wonande prix ji mum ne ɓeydo seerde goto e jeeyo biteɗo Hamza Gaye o holliti oɗo saaha kay kala produit garɗo ko caɗele mawɗe ɗum noon jeeyi sababu ko ɓeydugol tarife yangara to banggue auto ji giwoji woni leyɗele goɗɗe ene natta e leydi ndi Sénégal ko wayno jinjeer iwata ko toon to Nigéria eɗen gueɗe kala ko caɗele mawɗe no fewi to banggue on transport jeeyi sabab ɓeydugol ɗina coggoji trafic de drogue on ɗannotoɗo gonnoɗo e bis jahannoɗo kañum wiya teeb ɗum ko toon to Kerola ngol karan kanko noon tawa makko wonande drogue kewɗo no fewi mo jarmuma wonoyi 17,5 millions ko préje franc CFA jaggama o saaha noon enquête aji goɗɗi ene jokki e makko délégation timmuɗo kañum hanki yeehi on délégation mbiyata délégation citoyenne ɓiɓɓe leydi ndi ko ɓen jeehi kay to Tiwawon jooɗodima e Khalifa Dine woni Serigne Sidi Ahmed Ibnu Dabakh taw koye dow inde Serigne Bassirou walla koye inde Serigne Babacar Sy Mansour ɗum noon addiɓe toon kay ko yidde o saaha yewtidede ko fati e banggue ɓeydude darde kay e wallidde gonnoɗo hoore leydi Sénégal ono président Macky Sall ha wawa wonde kualaɗo kuuɓal fedde gotago windere nde e gardugol on délégation Babacar Gaye ɓe kolliti wonande kay o gonnoɗo hoore leydi Sénégal hay so muɓo guir tan woni koye peewal e golle haalaka nde o muɓɓiti ɗum noon kamɓe kala addiɓe toon kay ko sakkitinaɗe e rendude Tiwawon peeje e peccorɗe kala e wallidde guila e duwuji haalaji moƴƴi e ɗen gueɗe kala ha kanko on Macky Sall o suuɓe nonne kadi e fedde gotagu windere nde hen keddoɗen koye leydi Sénégal ko jangu kene tolno e bandiji jeetati jolnoɓe oto mo hinde 4x4 taw ko double cabine kamɓe kala noon koɓe buumɓe koye mabɓe jogui pistolaji fetelaji kamin naate galle goto ɗum ko toon to légal ngal ɓe mbiyata garde camp de garde ɗum kaati garde de Diourbel ko toon ɓe jani on galle dañi fellude toon noon koɗen keɓani ko laaɓi so tawi wonɓe mbarmini hen ɓe nawi toon 6,5 millions ko préje franc CFA caggal mum noon nde laamu ngu tini préfet o ari toon kamen autorité ji kewɗi no fewi sa noon ɓe gudditi hen enquête aji jaƴƴi no fewi gartaten koye lay tol waɗoɓe trafic ko fate banggue kayitaji jibinande hewɓe naggama toon to Tamba eɗen gandi wonno ko toon to Wakhina Nimzat Dakar waɗino nangaɓe toon to Ziguinchor nangaɓe toon to Saint-Louis
nanga ton to Tamba Kunda nanga ton ɗum ko ton to poste contrôle mo Goudomp ganduɗa ko suka Guinée najo nottottoɗo Mamadou Saliwa Diallo jibinaɗo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi 1967 ton to Laɓe caggal noon watta Mamadou Saliou Coulibaly jibinaɗo hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetaɗiɗi woni 1982 ton to Goudiri ɗum jaggimo noon wonde mo joguino kayitaji gasɗiɗi leydi Guinée caggal mum noon wo qirlima wo gonɗini wonde kay ɗo rewi haw soodi ɗin kayitaji ko waɗa ɗum ko noon ngol laylatol rewidama tefore ha nanga hen ko yiɗi no fewi siftinde moon oɗo saaha hewɓe kay kayitaji mumen ne jeeye wonɓe ne cooda ɗin numéro ji ene mbatte nationalité Sénégal naɓe taw koye dow ɗiɗon sifaji o saaha noon rewido ɗen peele laylayti ene waɗi nangaɓe hen hewɓe no fewi ɗum uddi kumpital men e ɗemgal Pulaar nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie joguiɓe nden kay kisal maje kadɗe ɗe Nouadhibou ɓe duppi hanki o ko ene tolno e temedde joyyi gawirɗe guila e caɓe doliŋaji ɗen gueɗe kala gueɗe fannuji kewɗi ganduɗa jagorɗo ko fate awo leydi Mauritanie haaɗi kay ɓen awoɓe awo fina tawa e gawoji kewɗi kay hutorade ɗin filuji kala nde tawno moƴƴani e taaridi maayo ngo tenti kadi gurdam ɗi liɗɗi e gurdi kala e nder maayo ngo kala nanguiɗa ɗum noon ko sattima fawe dow mum ko nanga ko hanki o wawi duppede e yeeso juuɗe autorité ji e leydi ndi keddoɗen koye suudu sarɗoyeji du leydi Mauritanie o wiyete ko Aziza Diédou on noon ko sarɗiyanke o holliti région o holliti to Nouadhibou diwan muɗum Dakhla ko caɗele mawɗe goni toon to banggue ndiyam aynaɓe finoɓe toon ne jogui caɗele mawɗe no fewi o holliti jagorɗo gaynaka on arno yeeso sur sarɗiji o holliti ken tolnoye ujunnaje gueloɗi tawete toon temedde ɗiɗi ko fate dammuwol guilay nayyi bey baali ene tawe toon ɗum ɗo kala noon beele yarandu mum heeɓa ko saɗede mawde no fewi tene kadi budget leydi ndi ne foti rokkude kay ɓe mbanne boyli e gueɗe kala ko waɗa ɗum ko kadi ko otoji taccoji taw ko mawɗi kay ne kewi nder guidde pittali ɗino doga jaaha bolol mum o holliti nden kay kisal ɗen gueɗe kala ene ngakki hen hanki o noon ko pooɗe ndure gulɗo Diaw duko wulgo Diaw ko soyel dobi toon to sarɗiyeji de leydi Mauritanie hakkude ɓen sarɗi yankoɓe ɗiɗo on sarɗiyanke mbiyeɗo Isleku a woldo abat ne wonde goto jeeyaɗo e landa tawassula goɗɗo noon ko Da Soaibou onne kadi ko Insafa landa laamu ko ɓeyɗiɗo nanggodi toon ha wuli Diaw ganduɗa kolaɗo kuuɓal gardiɗo sursaɗiji leydi ndi woni Ahmed Mbal on noon wawi tigui dartinde on séance haɗe gueɗe kala ɓuuri wawde arti e jonde muɗum union nationale des étudiants de université mo Nouakchott kamɓe noon ɓe kolliti ɓe dartini sittinaji mabɓe ɗiɓe mbaɗanno e kala sa ken tolno e lewru aɓe mbaɗanno ɗum taw ko yeeso jagorɗo jangde towne nde ɓe dartini gam hebde ɓe teskuya dossier moɓe gullitono o ene woni rewido to banggue laamu ngu kamɓe noon ɓe kaɓantono ko ɗin étudiant ji riwaɓe yogay boursier ɗiɗon fannuji kala mum nde tawno soɓe daraki janggo ene wawi wonde kamɓe jeeyi sababu noon ɓe kolliti aɓe ndewidi gueɗe ɗe taw kadi ko joguiɗo konngol biteɗo Mouhamed Al Moustapha on holliti ɗum ɗon Guinée Conakry kame leydi Mauritanie ene ɓeyda jokkodiral kame cehilagal kala ɗum ko hakkude hooreɓe leyɗele ɗiɗɗe kala woni noon hoorejo leydi Mauritanie Mouhamed Wuld Cheikh Al Ghazouani kame général Mamadi Doumbouya mbadde junggo ɗum ko hanki o toon to Kigali laamugo leydi Rwanda ɓe mbawi yettirtoɓe jaaƴe no fewi hakkude leyɗele mabɓe hanki o noon kanko hoore leydi Mauritanie laana makko ndi o jippima toon to Congo Brazzaville jaɓɓimo toon ko nanda makko Denis Sassou Nguesso hoore leydi leydi eskal dabɓo no fewi gam yewtidde on guille cehilagal e golle hakkude ɗe leyɗele ɗiɗi kala muɗum accident lawol alamal ɗum ko hanki o tato jeeyaɓe galle goto mbasen pittali mumen tato woɗɓe gañima hen gañande muusi no fewi ɓe gonno koye oto mo hinde Toyota kamɓene ɓe natodiri koye moto baɗɗo ponoje 4 ko kanji kala jendoyi ɓen gañi ɓe no tawi to hôpital di Nouakchott heddiɓe no nawama to morgue
mo noksoda jande weltare tv ne nelda ɓe duwaw ko aɗum konon cetal tambingala nden ko boli holliti ɗeɗon gueɗe météo mo leydi Mali Mauritanie holliti wonande ñalawma hande faynma janggo kala poussiére mawɗo no fewi ma teske yogay nokkuji leydi ndi kono kadi ne wonde e nguleyeki mawki no fewi ɓe ndentina tan ɓen aynaɓe e ɓen yahoɓe boli tenti kadi ɓen dognoɓe autoji ne ɓurata rentande nde tawno saɗa dognota yiyata Allah e poussiére o hewde ko wayno Adrar Inchiri Dakhla Nouadhibou Trarza hay mocce Nouakchott ɗi nokkuji kala muma ɓe ndentini hen ko heewi no fewi taw koye ɗin fannuji ɗum uddi kumpital men to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali état major général armée leydi Mali holliti e nder communiqué makko hanki kikiɗe holliti armée leydi Mali faama bonni basuji tati ñiɓirɗi pelle joguitiɗe mbiyata jihadiste en walla terroriste en ɓe mbawi tigui yiitude ɗum taw koye nder secteur mo didiyeni ɗum noon kene foti wonde 4 kilométre didiyeni ko toon ɓe mbawi yiitude ɗen ñiɓirɗe ɓe kolliti noon e ballal ndiwa ɓe keeɓi fandare mabɓe gam derguidde hen motoje kewɗe kaptorɗi kewɗi kono kadi ɓe jaltini pittali kewɗi e nder ɓalli kono ɗum ko ɓe mbarmini hen ko heewi hayso tawi woni limore nde ɓe kollitani ɗum finoɓe to mene ka ɓe kolliti ɓe ɗanotono ko guitel gotel kono hande o kam ɓe batti ɗanade ɗoygol jaam yamol jeeyi sababu noon kala ɗo ɓe laari ɓe jiyata ko armée leydi Mali ene jogui hen nden kay kisal timmuko ɗum ko caggal dumunnaji jawtuɗi ɗon ko pelɓodire gulɗe jawɗe ganduɗa dañde ɗoygol e kulol ko ɗum woni ko renti e neɗɗo o ronki fewde ko ɗum konon hande o ɓe kolliti aɓe goni sifa nden ka timmuka no fewi keddoɗen koye Bamako e hoore muɗum wonande nguleki teskaki no fewi ne jeeya sababu so yeehi tan ha nangue ñawli seeɗa ko corti faade toon to maayo ngo Niger ɗum noon ko 3 pont mo Bamako ko sukaɓe tato jooli toon heccenki sanga 10 heures kamɓe noon ɓe jano ko ɓuftoyade toon to tufde nde ɓe mbiyata Misra Bogo taw koye 3 pont mo Bamako Idrissa Diabete mo duuɓi nogas Aliou Touré mo duuɓi 17 Mariama Diara mo duuɓi 15 ko ɓeɗo hen kala jolodi toon to naffaji mo ganduɗa hande cuwa taw yitede wonande kay sapeur pompier ɓen mutaɓe kala moɓodiri ɓalli mabɓe cuwano taw yitede e dow ɗiɗon fannuji kala finoɓe to Bamako o saaha bojji kay certani eɗi jeereji ɗi ganduɗa ɓe kolliti prix lugumaji koko ɓeydi serde no fewi nde tawno autoji guiwoji yogay demirɗe sardiŋaji e gueɗe goɗɗe kala addoɓe marchandise uji hewɓe hen ko kultiyade gam teskede sa yeehi ene gasa autoji ma duppe ɗen gueɗe kala nde uddere wonni caɗele mawɗe no fewi finoɓe to Bamako hebde tew liɗɗi weɓani haalaka lugumaji ɗen gueɗe kala hen ko memɗa tawata koko ɓuuri poos maɗa ɓooyata julde taske ko balɗe seeɗa tan heddi hen eɗen gandi autorité ji leydi Mali ne kewno uddidde dare yogay nokkuji gam wallidde ɓen ɓe ngala doole ha mbawa hebde jawɗi taw koye moysere joomum mbawa sodde ɗum noon fuɗɗata ko nogas e ɗiɗi dure hen no lewru toon to Sogonikko e Bamako ha tenti noon e nder nokkuji kewɗi no fewi ko wayno Lafia Bogo kamne wondi kadi e Koro Bogo ha fayma toon to Haaya Sikasso kono ne kadi ha fayma toon to Mopti Tombouctou kono ne kadi Sana ɗiɗo nokkuji kala ma mbaw hebde kay dare mawɗe taw ko laamu ngu tigui yaltinta ɗin coggoji wawa yeyde ɗen gueɗe kala Azawad ko mouvement rebelle mo Touareg Kidal ɓe jaltini communiqué ɓe garti e fiyande wonnode 25 avril ɓe kolliti nandiral ko ɗum woni ko nandira hakkude Africa Corps kamɓe woni hakkude Russie e o rebelle beele ɓen mbawa yaltude leydi ndi ko mbawa yaltude diwan o kala paye banggue gawo ko alda e caɗele kono ɓe kolliti ken tolno e temedde koninke mo leydi Mali ene tawi juuɗe mabɓe ko kamɓe dumbi ɗum ene hen ɓe ganduɗa ko officier supérieur taw kadi ganduɗa ko officier ji mawɗi no fewi ne hen sous officier ji dewɗi hen ne hen police gendarmerie tawetenoɓe Kidal woni hen noon ɓorti coñci men tan nande civil woni hen jiiɗen yaltude nokku o ɓe mbi ɗumen teɓɗe ɗin fannuji kala mumen paaɗen
ko tonto Guinée Conakry to labe ko dram muso waɗi toon siftinde mon ɗeɗo gueɗe e kala saha ene heewi wadde e nder nokkuji kewɗi oto tan wada ɗo gaari taw ko oto bonɗo taw kadi ganduɗa sukaɓe so naati toon guddi ene donc uddide baafe ɗe tawno baafe ɗe so guddima beele guddita ko caɗele mawɗe no feewi finoɓe to laabe hanki o ko tana musɗo kono ɓe jiita ko hande subaka to nokku biyeteɗo Tunturana ene tawe laabe toɓe mbiyata Doué ko toon noon ko sukaɓe tato kay yanoɓe fijoyde ndeke oto goto ne gaari ken tonno e lewru oto ko panɗo nangue ñalata ko fiyade e muɗum ko ɗon ɓe naati kamɓe sukaɓe noon nde ɓe guddi baafe ɗe ɓe donki uddidde ɓe gulli toon ɓe luuki hen sukaɓe tato paɗɗi gotel keddigel ngel noon ngel woni luukde ne luuka ɓen yahoɓe booli ko ɓe nani luukali ne gadi gudditi kono to nawa to hôpital nde jettoto taw jalti aduna guila kam nayiɓel ngel o sani tampi kono kam ne wuuri kamɓe ɓen tato heddiɓe noon ko hakkude duuɓi tati e duuɓi nayyi woni wasɓe hen pittali mumen woni Mariama Diallo mo duuɓi tati Mamadou Moussa Diallo mo duuɓi nayyi ene wondi kadi Mariama Diallo mo duuɓi nayyi ko ɓeɗo hen nan goni wasɓe hen pittali men ko koɗo kikiɗo kalten ɗo ɓe mbira toon to Doué ne tawe toon to laabe wonande kay yimɓe ne ndento otoji garɗe galleji ha e booli kala so tawi neɗɗo majji saɗa yiilo yilɗum law e otoji garɗe ɗi nde tawno sukaɓe heɓe ne jiiɗi fijje nder otoji so naati guddi tawɗo otoji mbaɗɗi rouillé sa uddi ɓe gonka uddide baafe ɗe ɓe keddo toon aɓe gulla aɓe luuka te tawno oto so wuuli jaw joomum so ɓooyi fadɗoto ɗon kat fofde saabu hay sa joole oto tan gonɗo e nangue haade mum dogde ha hendu naata e mum sa renaki tan hoore maɗa aron kat fofde ala ko haali ko heddi ko to Guinée Conakry keddoto ɗen campagne sumgoji sarɗiyankoji kame lokkala puɗɗiɗi ken tolnde balɗe 15 ne heddi hen balɗe 15 o saaha mo gonɗen goto biyeteɗo Mamadou Moussa Ba on ko handicapé o holliti o saaha handicapé en potani jonde koye mumen holliti kanko wasi koyɗe makko mi yara duuɓi 10 taw kadi koye accident o holliti noon o weddama parcours ji makko e bandiken kala saabu handicapé makko o dañi hen caɗele mawɗe kono o forsi noon ha wawi janggude hande o ko enseignant mo ganduɗa ko professeur mo ganduɗa toon to université mo Samfonia ko toon wo jangguinta teni kadi ko candidat hande o e sumgoji sarɗiyankoji omo wi yimɓe tan wona koyɗe gollata ko hakkille kono kadi moni kala nde wattata haqqille hoore mum wawa gollade sukana way foof ɗofta ɗum wasata janggo woda ko woni Cameroun kene tolno e entreprise aji temeɗiɗi société illégal ɗi ndewani lawol jiltude kanŋe kañumen jiita e diwan Adamou Wa ɗum ko ñande 13 hecci hanki o wi jagoɗo min leydi ndi ɓe ndewidin ɓe tawi ɗi société ji kala ala hen joguiɗo kayitaji timmuɗi ɗi société ji ne hen chinois ji américain ji canadien ɓe kolliti o saaha ɓe gudditi enquête rewnude ɗe gueɗe kala lawol to Nigéria ko feccere million bani adama dogɓe pelɓodire nder leydi ndi moltoyi hakkude leydi to wi HR cetal loni toppitingala haqqe ɓen heegaɓe dogɓe ne moltoyo ɓen kolliti ɓen dogɓe ɓe soɓe ballaka ɗo e balɗe garoje ko tanaji musdi kay feeñata e mabɓe guila heege ɗomka e ñabbuji e lorla eɗen gueɗe kala ne tawe e mabɓe Ghana Afrique du Sud oɗo saaha ko tikkere mawde kay woni ɗon ɗum ko caggal no Ghana naɓe hewɓe lebta toon to Afrique du Sud tenti noon toon to KwaZulu Natal taw koye leñol Zulu en jiiɗa yiide hoɓɓe ɓe lebti toon hoɓɓe hewɓe no fewi tenti Nigéria naɓe Ghana naɓe Zimbabwe naɓe kono kadi jagoɗɗo affaire étrangère mo leydi Ghana holliti ɓe ƴetti pellital artide yimɓe mabɓe wonɓe toon yiɗɓe artude ɓe o saaha ken tolno e temedde tato neɗɗo gananaji ɓe puɗɗima artirde ɗuma gam teskede ɗi fitinaji baɗɗi toon to Afrique du Sud keddoɗen Cyril Ramaphosa ko horejo leydi ndi wo riwi jagorɗo ɓamtare finance walla to banggue ballal CCC woni inde makko Talasi on noon riwra ko dirtinde ngaaluji kewɗi no fewi panoɗi e wallidde ɓen ɓe ngala doole to banggue kuɓɓam dowri o jeeya noon koye landa ANS ka ganduɗa ko landa laamu kono kadi teskoraka ko fati banggue mbuñaari mawdi no fewi ha wona seeɗa paaɗen koto Moyen Orient Chine États-Unis d'Amérique
jillu Donald Trump gasi ha laaɓi fati leydi mum kanko Donald Trump o holliti jillu makko hakkude makko e hen Jinping cifande kewɗe tentinadiral to banggue jeygu hakkude leyɗe ɗiɗi woni ko laati kono kadi o holliti jillu ngu rewi lawol o bismima nando makko kañumne darata yillademo ɗo e lewru septembre ton to États-Unis d'Amérique ko wona ɗum konon kanko Donald Trump o holliti sifande hen ken tolno e temedde ɗiɗi cargo avion boyina woni ko Chine jogori kay oɗo saha wadde commande ɗaɓɓade mum faade Amérique ko wona ɗum konon Chine holliti yidde mum ko jaam duumiɗo nde artata toon to Moyen Orient. Chine holliti ma dogue koyɗe jaam hakkude mum e Iran ko wonda e armée alda e militaire taw koye kaldigal haaɓe guddita 3 de Hormuz ko wona ɗum ko noon États-Unis d'Amérique Donald Trump holliti ma sabbo beele ɗe gueɗe kala ndewa lawol beele wonande 3 de Hormuz wawa udditede ha yaaja ɗum woni nandire kalaɗe hakkude leydi Amérique kame leydi Chine. Iran noon holliti à travers jagoɗo mum affaire étrangère o holliti ɓe newnani leydi Chine o saha ko fate kaldigal udditgol 3 de Hormuz ha laaɓa ha wiyecere Ukraine holliti waɗi piyanɗe gulɗe jaw faade toon to Russie kene tolno e missilaji bawɗi woddude doroŋaji kewɗi no fewi ɓe kolliti laamu kefɓe joɓima ken tolno e 11 walla 21 fittandu ene hen sukaɓe tato ɓe gañi ɗumen ko wona ɗum ko noon Russie haydara taw ala ko yaltini ɗiɗon konnguɗi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henno wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko Saydou Abouba janggo so ala ko faddi ma on ketto musidɗo moon Haali Abouba ketkimala ke jaam Allah hiran men.